holi min min gonɗo min mi horima andude holi min balle kam beele mi anda holi min ina jaakimi holi min hade mi wonde min hol gonnoɗo min wadde ko min tan ari woni min nde gonmi min ko waɗimi min mataw ko min waɗi hooram min ala ndeke mi meeɗi wasde wonde min meɗɗo wasde wonde min wawa wadde hoore mum min wadde mi faami wonko waɗimi min holi min somi selli mi fiito becce mi wi ko min somi ñawi mi wiye feere ko on jogi wona min somi wuuri mi wi ko min somi maayi feere gasani kam min wadde holi min gonɗo min mbo anda ko waɗimi min mami nettu wonde min sabu mi waɗani hooram min mi waynetaake so mbeɗa natta wonde min ngati mi tinani nde mbaɗetemi min wadde holi min guurɗo hande ko on woni min mayɗo janngo ko on woni min holi dalilu am e min holi min tagami komi aade mi anda ɗo keɓormi rewde ina andina kam ɗo ñogormi fayde miijo am fof ko yidde dañde e laamade haɗi kam dañde ko ñamde e fenade ndeke nafatami ko miijade poofaali gasata duumade ete mayde woni koye moytoyade mo miiji mayde haytat ɗanade wona mayde tan noon jari hulde gaska patka ka keɓormi leloyade malaikaji jogorɗi kam namdade ƴiye e tew am leydi keɓori ko laatoyade goram golle tan keɓotako e simtede yo geno wallam gueɗe am wona janggo nafoyoje wadde holi min mi waynima aduna momi wonta yiyede mi hooti laakara mo juutugol mum ala e dottede ndeke aduna woniri tan ko wirtede ko laakara tan jogori hoɗoyede diine Allah o foti ko huutorede aljanna wawa gollede kono weli wi Allah haani tan ko ɗaɓɓoyede te safara foti ko rentede geno fawani fittande ko wawani gollade malki saɗa noon weɓani ɗum famminde yo geno wallu kala aade timminde rewde lawol annore Adama Demba Sow giɗo leñol e sawtuwol giɗo pulaar fulfulde gorko mo marda e tule oole ɗo bawol fecci pooɗe feccani aynaɓe jaaɓi dongo allugel jiggoɓe yo jaam duumo ɗen